Saare Seesen. Koye ndimaagu mon timmuɗo jeewton, ko pulaagu nooti ɗo. Ko fulɓe nooti pulaagu. To ngimmi ɗon, banndiraaɓe? Minen min ngummi ko Jugureere. Jugureere. Nooti ɗon koye tabital pulaagu. Koye tabital. Ñalawma nagge. Yo wuur pullo. On njaaraama. Ɗo ko tabital pulaagu Nouadhibou filmata on ɗo. On njaaraama. Ɗum ɗo fof ko délégation. Yo wuur barkina fulɓe. Tabaarikalla. On njaaraama. Ɗiɗo ko le'e cipporɗe, ɓirduɗe e larorɗe. Tabaarikalla. Jaare jam jam, jaare jam jam. Fulɓe hoɓe? Fulɓe nani. To ngimmi ɗon fulɓe? Holto fulɓe jeeri njeya? Tabaarikalla, ɗo ko suudu fulɓe jeeri woni ɗo. Gila e Mbuun. Seyli Baabi. Wallahi, ɗo ko Seyli Baabi naajo filmata on ɗo, kono ari koye tabital pulaagu Nouadhibou. Yo wuur barkina. Wallahi ko kañum. Aɗa selli, mbaɗɗo liggey. Ko jam, tabaarikalla. Alhamdulillah. Wallahi, tabaarikalla. Wonti kañum. Wonti kañum, wallahi. Tabaarikalla. En jetti Allah ko. E an ka Seyli Baabi naajo? Ko fulɓe Wuli Yeesa, tabaarikalla. Innde nde? Min Hajirata Abdoulaye. Hajirata Abdoulaye. Tabaarikalla. A jaaraama. Yettoode? Min Sow. Sow. A ɓeydi wel. Aɗa woni Sow Sow kadi, a yanti he. Tabaarikalla. On dokkirat walla? Ɗum ko ɗo fewnte walla? Onon pilmammi de. Ha? Ɗum ɗo onon, ɗum ɗo fewnete, hoto fewnte? Fewnete ko kosam ari haara. Ari haara. Fewne ari haara. Fewne dañki adresse. Kosam nayi men enen, nayi fulɓe. Kosam nayi fulɓe, wallahi ko kosam aynaaɓe men tigi rigi. Hedde holto woni wuro ngo, holto woni gure ɗe? Ɗum mbimami ko Ganki. Ganki ko Mauritanie? Ganki ko Mauritanie, woni ko commune Likseyba. Ƴeewa gite ma ɗe ndaara. Ala commune, ko Ganki ko commune mum bay, a watti mo mi haala mo. Eyi, watti. A watti. Bisimilla. A ndaara kam. Eyi, ɗum ko min ngari ko représente cuuɗi kosam. Eyi. Cuuɗi kosam, min njogii cuuɗi kosam tati. Min ngari ɗo kosam ko. Eyi. Min liggoto ko e ONG Hamas, nde wonde e coopération espagnole, nde wiyee Serai. Eyi. Min njogii cuuɗi men kosam, suudu mo Ganki, Ganki ko e région de Gorgol woni. Suudu noon Hagris, Hagris ko e région de Gorgol, mais commune Likseyba woni. Ene wonde suudu wondu Brakna, ko ari haara. Ko kosameeji mumen min ngaddi. Ɗam ɗo kosam ɗen ko kosam ari haara, nani heen déjà winda. Ari haara. Eyi, ɗum ɗo jooni ko leggorgol, ko Ganki e Hagris fewnata. Diwan o? Eyi, diwan Gorgol. Ɗum ɗo, machallah, ɗum ɗo koye ɓamtaare, ɗum koye ɓamtaare, ha? Usine o to woni? Usine aji mbima woni ko Ganki e Hagris. Hol jeeɗi fulɓe jeeyi? Jeeyi ɗum ko fulɓe aynaaɓe. Fulɓe aynaaɓe. Aha. Ko rewɓe fulɓe ngudditana ɗum. Mbima udditi ɗum ko ONG Amad. Amad. Eyi. Fulɓe jeeyi kadi, ça c'est bien, moƴƴi. Innde e yettoode? Enen ko Halima, yette Sall. An? Sall. Merci, on jaaraama, affaire on yooɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Dental Pulaagu, jam Allah ñalle moɗon, mbeɗa tawa ñalle jam. Allah hokki meɗen ñalawma hannde o woni ñalawma tabital Pulaagu. Ko ñalawma hannde o woni ñalawma tabital Pulaagu. Ɗum noon fulɓe fof ndendiɗo e ñalawma hannde. Fulɓe fof ndendiɗo e ñalawma hannde o, kadi fulɓe fof kadi ndendiɗo heen. Wanndiraaɓe men rewɓe fof kawriɗo heen. Ɗum noon waɗi men mbaawa jokkondirde maɓɓe, ƴeewen yewtidde e maɓɓe hono ɓe njiiri ñalawma hannde o. Banam debbo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam, mbiyetee-mi ko Aminata Diallo, kam pullo. E ñalawma hannde o, sana weli feewi, ƴeewe cosaan amen, yi pullo jippa kosam mum, ew dara. Hono njiiruɗon ñalawma hannde o? Ñalawma hannde hono wayi e moɗon? O yiɗi, o yiɗi. Hannde ga, machallah. Kadi ko ñalawma pulaagu, min mbelti heen no feewi. Yo Allah nawru ñalawma o yeeso. Amady. Kay fof njii. Eyi, hannde en ngarii ɗo heen e dental tabital Pulaagu, kadi en kawrii ɗo e wanndiraaɓe men rewɓe waɗɓe cosaan ɓe. Oɗo sahaa to ɓe ngonɗo, ngon koye faade e Palais Congrès. Ɗum noon waɗi men njokkondira e maɓɓe, ƴeewa naamndaade ɓe hono ɓe njiiri ñalawma hannde o. Wanndiraaɓe rewɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah, mi salminii moɗon. Hono njiiruɗon ñalawma hannde e fedde Tabital Pulaagu waɗi ɗo ñalawmaaji 18, 19 e 20? Wadde Allah hokki meɗen fartaŋŋe on kawri heen, hono njiiruɗon e ñalawma hannde o, e ñalawma janngo o, e ñalawma ɓaawo janngo o? Wonaa weltaare e Machallah. Ñalawma Tabital Pulaagu, ngaddotomi wiide ko ñalawma enɗam. Sababu nde ko enɗam hawri ɗo, ko sehilaaɓe kawri ɗo, ko yiɗondirɓe kawri ɗo, ko anndondirɓe kawri ɗo. Wadde firti ko adii adii fof ñalawma o elle o wuurtini walla o siftini ko ngannduɗaa ko ko yawtunoo ko adii nde eɗen kaala haala pulaagu e hoore muɗum. Kono kadi so tawii o ñalawma o yaari ni, waawaa en bettude kadi fotaani en bettude. Sababu nde mbeɗa heewi wiide wonde nde reedu muusooru haanaani warde duddu, haani warde duddu rutto wona jaakre ko duddu muusaama reedu jibini heen. Holko ɗum firti? Ɗum firti wonde ne so pulaagu holli yonteede, so pulaagu holli ndimaagu, so pulaagu holli jaambaraagal, so pulaagu holli dañal, so pulaagu holli ganndal, ɗum ɗo kay mataw ndiyam koko ummi e caanngol tan hooti e reedu maayo. Kono kay ɗum ɗo kay koye pulaagu umminoo, koye pulaagu wonnoo, ko ɗoon tawa, ko ɗoon woppatee. Sikke alaa kadi, hono jooni jooni tan ko musidɗo meɗen ɓii neene men Jobbo Bari ko wii ko, wonde ne fulɓe so tawii ɓe nganndiino koye maɓɓe, ndeen mbeɗe sikki tan ma wood ko fijiraani ɓe. E heddi noon pulaagu noon jaɓa, ene jaɓa tooñeede, kono pulaagu jaɓataa yaweede. Nde wonnoo tooñannge ene yaafoo, kono yawaare noon ko ustude neɗɗo o. Ɗum ɗoon noon, ɗum waɗi en daraade e wiide wonde ne kala ko ene usta pulaagu, en ngalaa heen, en njaadaani heen. Sababu ne ngol ɗo leñol, ko leñol ngol ngannduɗaa ngol, ko Allah feewndani ngol hoore maggol, wonaa neɗɗo feewni ngol. Wonaa leñol kadi ngol ngannduɗaa ngol ko jibinaangol e leƴƴi. Sababu nde ene heewi wiyooɓe wonde ne fulɓe njalti ko e aarabeeɓe, wonaa goonga. Ko aarabeeɓe njalti e fulɓe. Duuɓi 5700 ko fulɓe kecci aarabeeɓe. Ene anndaa leñol ngol wonde ne ko ɓe haasuruyankooɓe, ɓe peeñi gila e yonta Annabi Idrissa, hakkunde Annabi Idrissa e Baaba Adama ko duuɓi 2220. Ɗum ɗoon noon hannde ngol ɗo leñol, so tawii kadi neɗɗo wii ene askitina ngol Égypte, wonde ne haalaani taarikh fulɓe, haali ko egguru fulɓe, sababu nde fulɓe kecci Égypte, nde wonnoo Égypte sosi ɗum ko biyeteeɗo Misrayem. Misrayem ko taanigel Annabi Nuhu, te Annabi Nuhu on mo ngannduɗaa o, kañum jibini Sam e Ham, jaati ko ene wiyee Rakel, on ko pullo. Ɗum ɗoon noon so tawii en ngarii haa e yonta Annabi Ibrahima kadi, joom suudu makko biyeteeɗo Haajara, on ne kadi ko pullo. Annabi Ibrahima jibini Ishaqa, Ishaqa jibini Yaquba, Yaquba jibini biyeteeɗo Laaway, Laaway o ɗo ko pullo. Laaway jibini Fahad, Fahad jibini Yasar, Yasar jibini Imran, Imran jibini Annabi Muusa e Annabi Haruna. Kono kadi haa jooni, kanko Annabi Yaquba, kanko jibini biyeteeɗo Ruben, Ruben jibini Datal, Datal jibini Namuyel e biyeteeɗo Pallu. Oɗo Pallu addani en wiyeede pullo, sabu innde nde koko ñawna. Wadde wonaa pullo mbiyeteno ɗen. Ngol ɗo leñol ko ngol goodnugol, ko adii nde fiitotooɓe becce ene mbiya ko woodɓe ene ngooda. Nde wonnoo ko en woodɓe gila nde goodal ene wela, ken heddotooɓe woodde kadi ɗo goodal weli ɗo, ken heddotooɓe woodde haa goodal gasa walla ko woodnoo gasa. Heddo goɗɗo ene woodi nde wonnoo ko goɗɗo mo woodnaaka, mo ittetaake e goodal mum, ko oon woodni en, ɗum noon ko en woodooɓe tan.